Saydu wonde cukalel haɗanima hakkille. Ka cukalel kono ka laɓa juuɗe. Ɓe mbi so suka laɓi juuɗe ñamday mawɓe. Ka timtimol Saydu ka yalta yeeɓe. Ka darrugal sukaɓe e dinaɓe. Yo Allah mofte to bonnowo heɓata. Sabu ko e gurdam ma nafoore damina. Kala ko jiɗɗa ko cukagu dañate. Oto hul kalidor mi pullo hulata. Ko doole pusi bawal fam ko minen gembi ma. Kale gifindi wombe ka bobo yonti yilade Saydu ummo jonde. Nda flambeau de jeunesse e de jungo ma. Gorko pullo mo dubba nge miɗo fulle ma. Sa waɗama ɗo pare pullam ndaw ko hani. Sa waɗama ɗo pare pullam ndaw ko hani. Ndaw ko hani. Kume jappoɗe, Saydu ari, kume jappoɗe, gorko pullo ari, kume jappoɗe, Saydu ari, kume jappoɗe, gorko pullo ari, jappoɗe, Saydu ari, dubange gummoɗe, gorko pullo ari, kume jappoɗe, Saydu ari, Saydu ari. Sabu famɗude duuɓi haɗani suka ardade. Mbaɗe mo idole la jeunesse de Dubange. Sabu Allah ko wura wandu wawe nange. Saydu ummo dow, moƴƴo Aminata Amadou Seydi Ba. Kosam indu nene ma ne laaɓi jilbata. Duwawu yumma kono barke ko baba. Moƴƴo Ifra Modi Seydi Ba mi manta pullam. Saydu hono ma weɓani wonde jeune leader. Baɗɗo engagé, homme de développement. La jeunesse de Dubange gummoɗe. Mbiyon Saydu hayo, dusen mo ha yeeso, mbiyon Saydu hayo. Dusen mo ha yeeso, mbiyon Saydu hayo. Dusen mo ha yeeso, mbiyon Saydu hayo. Kume jappoɗe, Saydu ari, kume jappoɗe, gorko pullo ari, kume jappoɗe, Saydu ari, kume jappoɗe, gorko pullo ari, jappoɗe, Saydu ari, Dubange gummoɗe, gorko pullo ari, kume jappoɗe, Saydu ari, Saydu ari. Ɗum ɗon en jetti jinnaɓe meɗen, moƴƴuɓe wonɓe ɗo ɓe, hohoɓe diine, hohoɓe aada, caɗɗi dari ɗo ɗi, en mbiɓe assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Bandiraɓe, onon tan jamde, mo wona tan jalere, onon tan jamde, mo wona tan ƴeewe. Ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe lamdam, ha safi ha dani, bangge jaɓal mumen yarani, no gonɗon foof min mbimon, bisimilla moɗon e ñalomaji pinal, e ñalomaji gandal, e ñalomaji aada. Hol gonɗo Seydou Ba? Ah, mi sikku noon so adi, mboɗo naate Seydou Ba, jinmi ko mboɗo ɗo e hello dow, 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 dow. Mi nana. Mbaɗa ɗema kelle dow, dow. Seydou Ba, Seydou Ba, ko kurko mo ngannduɗaa ko teskaɗo. Seydou Ba, ko kurko teskaɗo to bangge dawrugol, to bangge jawniyankagal, kono kadi ko bangge gandal, so ko banggal yeddugol, on tigi hannde mbaɗen parrainé ɗiɗo activité ji. Wadde noon, so tawi en njii o waɗama ganda parrainé, eɗen nganndi tigi rigi ko golle makko, sabu so wonano golle makko, en mbattama parrainé. Ɗum noon, yakare mo joguiɗen, hoto Allah bonnu yakare nde. En jettiwi, en jaari, en mani, en manti, kono ko adi eɗen laato, en dokkat konngol o mo ngannduɗaa tigi rigi woni chef de village, joom wuuro, ha Touba Guédi, o wawa ngannduɗaa fuɗde konngi makko e renndo ngo. Ɗum noon, joom wuuro, so tawi eɗen heɓini, bisimilla ma. Rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin sallallahu ta'ala alayhi wa sallam. Caggal yettude Allah e julde e nelaɗo sallallahu ta'ala alayhi wa sallam. Bandiraɓe meɗen hoɓɓe arɓe ɗo yete e wuro meɗen ina wiye Dubange. Ummiɓe to woɗɗi e ummiɓe to ɓadi. Ummiɓe bange funnange e ummiɓe bange hirnange. E ummiɓe bange rewo e ummiɓe bange worgo. Onon fof min calmini moɗon, mboni fof inde mum e yettode mum. Amin mbiya moɗon marhaban bikum wa ahlan wa sahlan e wuro Dubange. Amin beltani Allah e nelaɗo mum, amin beltani mon, amin mbiya mon bisimilla. So ɗum yawti, onon bandiraɓe Dubange, gorko hen e debbo hen, mawɗo hen e kurka hen, min calmini on, min jetti on e mobilisation mo mbaɗɗon o, gila nde puɗɗiɗon oɗo alhaali ha yetti oɗo ñalawma. Amin jetta on, amin jarna on. Sabu alhamdulillahi rabbil alamina, sa tolnima won nokku ko ponnoɗa darade, a jibini kono daranono ma ɗum. Aɗa foti ko jettannoɗa Allah fof, ɓeyda kadi ko jettannoɗa ɗum ko. So ɗum yawti, oɗo ñalawma ko ñalawma weltare. Amin njetta Allah e nelaaɗo mum, amin njetta hono banndiraaɓe meɗen waɗɓe initiative, waɗɓe oɗo programme, hol ɗum miijiiɓe waɗde oɗo programme haa teddiniri ɗum hono miñiraagel men ngel nganndanɗaa hoore maa ko ɓii Dubaange. Hol ɗum gila e directeur collège o, hono Monsieur Ablaye Jiggo. Kanko e wondiiɓe makko kamɓe kala, amin njetta Allah e nelaaɗo mum, amin njetta ɓe e oɗo initiative mo ɓe ƴetti, ɓe mbaɗi ɗum. Amin njetta kadi Allah e nelaaɗo muɗum. Amin njetta directeur école primaire o, hono Monsieur Tall. Kanko ne, kanko e wondiiɓe makko, amin njetta Allah e nelaaɗo mum, amin njetta ɓe. E amin kuuñiti kadi liggey mo ɓe mbaɗata e ko ɓe kalfina ko. Malgré hannde aduna o situation o no wayi weñaade ni, e no wayi mettude ni, e doole école aji hannde nana nguddi hannde njannginaani, walla no mbaɗa geɗe ɗe nganndanɗaa hoore ma njaadaani e ko zamaanu o yaadi, malgré e on problème fof, kamɓe aɓe ndari, aɓe mbaɗa droit, ko ɓe poti waɗde ko aɓe mbaɗa ɗum. Ɗum noon eɗen njetta Allah e nelaaɗo mum, eɗen njetta ɓe heen, eɗen ceedanooɓe ɗum kadi yo Allah yoɓ ɓe moƴƴere. So ɗum yawti, hannde weltaare koko waɗi min ngada beño. Sabu heewiiɗo min ngare e ko wayi ni, walla waɗee ɗo e wuro he, walla waɗee ɗo e wuro he, tawa weltinira ɗum hay sinno ko banndi amen ne, tawa wona denɗi amen, walla ɓii neeni amen, walla baaɗi amen, walla jeyaaɗo e wuro Dubaange. Waɗeteno tan koye e yimɓe woɗɓe. Allah waɗi noon hikka, Allah waɗi waɗaama e ɓii Dubaange. Amin njogii heen weltaare nde nganndanɗaa hoore ma wonɗo fuɗɗi kono alaa ɗo haaɗi. Kanko kurka o noon, baɗaaɗo ɗum o, kanko Saydu Ba, ambo haande ko ɓuri ɗum ɗo. Ambo haande e ko ɓuri ɗum ɗo. Holko taki ɗum ambo haande ko ɓuri ɗum ɗo? Ko kurka nehiiɗo, ko kurka mo nganndanɗaa hoore ma ko sehil mawɓe, jaaduɗo haqqillaaji e sukaaɓe. Ɗum noon, so dañii ɗum ɗo, min mbiyata ko yo Allah nawru ɗum yeeso. Sabu ko teddiniraaɗo ko heewi teddiniraaɓe ko wayi ni, tawa wiyetee ko ministère uji, walla wiyetee ko député ji, walla wiyetee ko DG ji, directeur uji société ji tawa ko mawɗi, walla les grands politiciens ji ɗi nganndanɗaa hoore ma, hay so ngonaa DG ji, ko politiciens ji mawɗi teddinirtenoo ko wayi ni. Kanko noon ko simple, mo nganndanɗaa hoore ma ko jannguɗo tan, na jogii bac mum, na jannga jaŋde muɗum siwa gasde, ina jannga journalisme muɗum mo siwa gaynude, siwa yahde hay nokku. So teddiniraama ɗum ɗo, won ko yiyaa e muɗum, won kadi ko sooynanaa yeeso. Ɗum noon eɗen mbiya tan ko ɗum duwaawo, yo Allah yottin faandaare nde ɓe horma Qur'aanil Karim. Yaa enɗam hakkunde meɗen. Ko weltaare waɗi min ngada beño. Oɗon njarlo, oɗon njaafo, tawi won ko wooñi e haala he, oɗon njarlo, oɗon njaafo. Onon banndiraaɓe arɓe ɓe fof noon, hono banndiraaɓe meɗen ummiiɓe Ngatamaare, e gardagol Mamadou Aliou Ba e Amadou Massaba Diop, amin mbiya mon bisimilla mon. E Ousmane Gaye, amin mbiya moɗon bisimilla mon e denndaangal banndiraaɓe nootitiiɓe ɗo, ummiiɓe e presse uji gonɗi e saraaji men ɗi. Mo tinɗen e mo en tinaani. Ɗum noon, yon nganndu, minen yimɓe wuro ngo, amin mbeltii weltaare mawnde nde nganndanɗaa hoore ma, koko weltaare nde koko waɗi amen ngadi beñe, sabu min njii koko min njiyataano, min nani kadi koko min nanataano, min njii, min nani kadi koko ɓuri amen welde, ɗum taki weltaare nde waɗi amen ngada beñe. Ɗum noon, mi raɓɓiɗino ɗo tan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Mbaɗen wela, ɗiɗo mbaɗen wela, mbaɗen wela, comme CRP mbaɗen wela, mbaɗen wela, ɗiɗo mbaɗen wela, mbaɗen wela, yiɗɓe LP mbaɗen wela. Habu paɗeɗe, ngara mbaɗen wela, tawam dingere to, dingi. Assalamu aleykum on banndiraaɓe. Ko idii fof mbeɗe salmina mooɗon banndiraaɓe arɓe ɓe. Mbeɗe yetta mooɗon. Eɗen njogii weltaare hannde e ngel ɗo cukalel ngel mbaɗɗen pare, hono Saydu Ba, Saydu Ifra Moodi Ba. Ɗum yawti. Ko min AP mbeɗa yiɗi haalande mon holi joom collège en ɓe. Rennduɓe ina njannga ɗo haa Saydu waɗa pare mumen. Ko village Liiduɓe, Wuro Mbay, Wuro Male, Wuro Maham, Lumbol Cili, Ngura e Dubaange ɗo ɗo ngonɗen hannde. Ko ɓee ɗo ngoni joom collège en ɓe. Ɓee ngoni janngooɓe ɗo, ɓee ngoni rennduɓe mbaɗi pare Saydu Ba. Ɗum noon, eɗen mbeltii heen no feewi. Min njetta mooɗon, min njetta délégation ŋaaji garɗi ɗi e tout ça là, e haala ka heewaani. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Ɓernam hannde ɓuuɓ, mi wiima I love you, wona gilli cuuɓ, ko goonga be saatu, ndaw ko yooɗi boom, mooso jari fo, uurul ayni min, faɗɗi jinne taano, mi wuuro paradise, wonki mi jokki mo, mi refni mama hooram, be belɗo e to. الشيطان الرجيم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وسلم. En njetti Allah, en juulde e Nulaaɗo men sallallahu alayhi wa sallam. En njetti neene baaba. À monsieur le chef de village, Hamidou Oumar Ba. À monsieur le président de l'APE de Doubangue, Moussa Demba Ba. À monsieur le principal de l'école de Doubangue, du CEM de Doubangue. À monsieur les professeurs du collège de Doubangue. À monsieur les enseignants de l'école élémentaire de Doubangue. À monsieur les représentants des différents collèges ici présents. Honorables invités, chère population, chers parents, chers élèves, nous voilà réunis aujourd'hui pour célébrer la deuxième édition de la journée de l'écolance de l'école de Doubangue. Merci à notre parrain, monsieur Seydou Ifra Ba. Maintenant, sans tarder, je ne peux pas parler sans remercier ma famille d'accueil, Mère Aïssat Malik Ba et toute sa famille qui m'ont accueilli dans ce village. E ñalawma oɗo ko deuxième édition e nder Doubangue fewde collège o. Ɗum noon, banndiraaɓe, ñalawma o famɗaani, ɗum waɗi faayiida, te parrain o kadi teddinaani waɗi faayiida. Ko adii noon, kenen kaala haala parrain o, walla en kaala haala ñalawma o. En njetten worɓe dariiɓe lanɓe. Sa are wuro, sa jaɓɓaama ko chef de village. Sa are école, sa jaɓɓaama ko Moussa Demba Ba. Ɗum noon, mbaɗne ɓee ɗoo ɗiɗi kelle, njetton ɓe. Ko wiide gooto fof yo wallu ɓiy-mum no janngiri, ko jaŋde woni ko wattindata. Mbabba ndimɗa defte alaa ko nafata. Woni konnaan ciirɗo o ko jannginde ɓiyum, rewe jaŋde ɓiyum, yuurno, yuurto haa annda jaŋde ko nafata. So ɗum ɓenni, geɗel ɗimmel ngel, kala ko feewi ɗo, ko ardii ɓee ɗo woni professeur aji e enseignant ji. Minen mawɓe ɗiɗi ɓe, min ngonɗo tan ko dubbude junngo amen, mbaɗe waɗe. Heddii ko, ko waa wuro ngo, ko dari lan, debbo e gorko, feewde e ñalawmaaji ɗii ɗo. Ɗum noon jogii noon ko mbeɗa haala heen, kono noon hoto en njejjite. Kala jiɗɗo collège, ma dañ élève CI, CP haa CM2. Mbatten ɗoon haqqille. Mi weltaniima kala debbo gonɗo e Dubaange. Kala debbo. Worɓe heewɓe ko ɗanniiɓe, njetten rewɓe, paɓɓiɗen ɓe kelle, mbaɗen rewɓe kelle. Auzu billahi mina sheyɗani rajim. Bismillahi rahmani rahim. E caggal yettude Allah e juulde e Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam, en barkinoriima jiknaaɓe meɗen e seerenɓe meɗen. E ko tonngude tan ko kaalɗen ɗo yete e ɗemngal Farayse ko, won heewɓe ɓe nanaani. Ene wayno oɗo collège ko yimɓe fof ndenndi ɗum. Ko renndini men ɗo hannde ko caggal nde golle ngolla, golle ɗe ngasi, min keɓi résultat ji, won élève aji gonɗi ɗo ɗi nganndanɗaa hoore ma ene poti yetteede, ene poti welneede. Donc ko renndini men ɗo ko hannde, ene jogii geɗal manngal e nder jaŋde he. Ma wood tottaaɗo ɗo cadeau, janngo hono makko ma hir yiɗde heɓde ko heɓi ko. Ɗum ɗo waɗiraaka tan pour fijirde. Alaa, waɗiraa ko wallude élève aji ɗi, haa ɓe ɓeydoo yiɗde jaŋde, haa ɓe ɓeydoo janngude. So ɗum ɓenni, so on njii ɗum ɗo waɗi, wayii ni moƴƴude, wayii ni feewde, mo yettaani Allah yettata sabaabu. Idotoo njettoor ɓurɗo tiiɗde o koye jannginooɓe ɓe. ɓe tinniima, ɓe moƴƴini, ɓe mbaɗi kala ko ɓe potnoo waɗde, ɓe mbaɗi hay ko ɓe mbaawaa, mbele ma élèveaaji ɗi ndañ ko poti dañde ko. Ɗum noon, so ɗum ɗo waɗi hannde, idotoo fodde yetteede ko jannginooɓe ɓe. Allah jaaraama, ɓe njaaraama. So ɗum ɓenni, njettoor ɗiɗaɓo koye président APE, hono baamen Moussa Demba Ba. Sen njettiimo noon, en njettii denndaangal ɓiɓɓe parents d'élèveaaji. So ɗum ɓenni, en mbaawaa waasde yettude Oumar Dia. O ko dariiɗo, daraniiɗo collège o e dariiɗo e oɗo journée kadi, o waɗi heen geɗal tiiɗngal. E ko mbiyatmi noon, Saydou Ba ɓooyaani ko nganndumomi. Ko min, ko ngonmi ɗo ko, mi anndaamo no feewi, min njottondiraani. Kono e nder temps daɓɓo, mi anndii mo haa ƴettumi décision teddinirde mo ɗiɗo ñalawmaaji. Mbeɗa anndi ko so mi teddinirii mo, ma ɗum way no ɗum foti waade. E kanko noon, en nduwanto mo tan. Yo Allah juutnu nguurndam makko. Ɗo yiɗi yettinde wuro ngo ɗo, yo Allah yettin mo ɗoon. Eyi. Heddi kadi wonde cukalel hatta wonde mawɗo. Katante ko katante tan. Ɗum noon, onon Dubaangenaaɓe, minen komin rewɓe ɗo tan, komin yahooɓe. Ko onon njeyi. So moƴƴi ko onon moƴƴani, so boni ko onon bonnani, ko sukaaɓe mon naftorto, ko enen fof ndenndi ɗum. Ɗum noon, mone mon fof kala ɗo waawi, kala ko waawi waɗde haa geɗe ɗe njaara yeeso, yo tinno jagga heen. Kono noon, en mbaawaa waasde yettude jibinooɗo men ɗo o, hono Sanda Sall, ko kanko uddiri collège o. Min tawi ko omo golli. Min tawi ko omo golli. Nde wonnoo noon aduna, koko yahata tan. Ɓe ngarat tan mbaɗa ko poti waɗde ko, goɗɗo kadi ara continue ko ɓe mbannoo ko. Min tawi ɗo ko o golliima ɗo golle tiiɗɗe, golle moƴƴe. Minen ne min ngari tan ko continande mo golle makko. Kanko ne koye fotɓe yetteede o jeyaa. E termininten tan, kala gonɗo ɗo, joginooɗo heen anniya mum, ɓe mbaɗi heen jawdi mumen, ɓe mbaɗi heen tampere mumen, ɓe mbaɗi heen doole mumen, kala bannooɗo heen, aɗa ɓatti walla aɗa woɗɗi, kala bannooɗo heen huunde, Allah jaaraama, a jaaraama, yo Allah yoɓ moƴƴere. Ko ɗum tan njinnoomi yettinde yimɓe ɓe, njaafoɗon kaalnoomi ɗum ko e français, yimɓe ɓe nana ɗum e pulaar. Donc, merci beaucoup. Donc, DJ, jaafoɗaa en tan, ngayniren discours aji ɗi. Donc, sans plus tarder. Sans plus tarder, nous allons passer la parole à la présidente du GOSCO, le gouvernement scolaire, qui va parler à l'assistance. Fatimata Dia, banndiraaɓe rewɓe, kele dow, dow, dow. On the mix. Monsieur le Président de l'Association des parents d'élèves, Mesdames, Messieurs les chefs d'établissement de tout niveau confondus, Messieurs les membres du corps professoral, Monsieur le parrain, chers membres du gouvernement scolaire, honorables invités, chers élèves, c'est un grand honneur, plus qu'un plaisir, que je prends la parole. En ma qualité de président du gouvernement scolaire, en cette solennelle circonstance de célébration de la deuxième journée d'excellence, perpétuant ainsi la tradition bien établie qu'on consiste à primer les meilleurs élèves du collège. Pour ce, permettez-moi de féliciter ces derniers pour les efforts et le courage cumulés pour en arriver là et d'encourager davantage les autres, tout en leur demandant de redoubler d'efforts afin qu'ils puissent rejoindre leurs camarades en s'inscrivant dans la dynamique de faire de ce collège un établissement excellence. Mesdames, Messieurs, en tant que première promotion de ce collège, notre objectif majeur est et de faire de telle sorte que ce dernier soit classé au rang meilleur établissement au niveau national. Mais cela ne peut être réalisé dans l'accompagnement avec des cœurs unis. De nos chers parents de tous les villages que polarise ce sein. Nous réitérons notre demande aux parents d'élèves, aux autorités, surtout de la localité, de ménager aucun effort pour concrétiser le projet de construction du collège, vu l'augmentation considérable de l'effectif en fonction des années. Je ne saurais terminer sans remercier vivement nos braves et courageux professeurs. Je vous remercie. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Sans plus tarder, on enchaîne avec le représentant des étudiants. Il s'agit de Mamadou Salim Dia. Mamadou Salim Dia, mbanno mo kelle dow, dow, dow. Monsieur le chef de village de Doubangué, Monsieur le principal du CEM de Doubangué, Monsieur le parrain et sa délégation, Madame la présidente du gouvernement scolaire, chers professeurs, distingués invités, Mesdames et Messieurs, en ma qualité de représentant du président de l'Amicale des élèves et étudiants de Doubangué, permettez-moi avant tout propos de remercier les organisateurs. C'est pour moi un grand plaisir et un grand honneur de participer aujourd'hui aux activités de cette journée de l'éducation avec toute la famille éducative, y compris les élèves, les enseignants et l'association de parents d'élèves. Nous saluons la pertinence du thème choisi, les dérivés sur les réseaux sociaux. Le monde d'aujourd'hui est confronté à une crise de valeurs extrêmes. Ces dérivés sont multiples. Nous pouvons citer, entre autres, le cyber-intimidation, l'augmentation du nombre de suicides des victimes d'harcèlement, le fake profil ou le faux profil, la diffusion de photos privées. Ceci étant dit, nous appelons les utilisateurs à la vigilance, de savoir comment utiliser ces réseaux sociaux afin d'éviter ces conséquences graves qui heurtent à la sensibilité de tout le monde. Désormais, l'Amicale sera toujours et restera à vos côtés face à la pénurie d'enseignants, le manque de salles de classe et autres besoins de matériel pédagogique nécessaires. En ce qui concerne l'assurance des conditions de sécurité et de travail décent aux élèves, aux enseignants et personnel d'encadrement, nous porterons ces doléances devant les autorités compétentes, autrement dit devant les personnes de bonne volonté. Je ne saurais terminer sans remercier mes camarades étudiants pour leur confiance accordée à ma modeste personne, mais aussi de féliciter le parrain de cette édition, un étudiant, un fils du village, Monsieur Saïdou Ba, qui a montré une voie à tous les membres de l'Amicale. La valeur n'attend pas le nombre d'années, dit-on. Toutes mes félicitations, frère. L'Amicale réitère son engagement et sa disponibilité à vous servir, en vous souhaitant aussi la bienvenue. Merci à toutes et à tous. Que la fête soit belle. Merci beaucoup, Mamadou Salif, merci beaucoup. Donc, toujours, ouais. On va enchaîner avec le représentant de la zone 5, Monsieur Mbodj. Il s'agit de Monsieur Mbodj. Mbaɗane Monsieur Mbodj kene to bandiraɓe so tawi eɗen ngala. Enseignants. Aujourd'hui, Doubangue a réitéré aussi la tradition. C'est pas une première fois, même si c'est la deuxième édition du CEM de Toulde Galle. Je parle ici au nom du proviseur du lycée de Toulde Galle, au nom du principal du CEM de Toulde Galle, Abdoulaye Diouf, qui sont pris par les compositions et par les rapports de fin d'année. Vous savez la situation qui le demande. Merci. Je commencerai par d'abord remercier nos braves enseignants. Si nous avons obtenu des élèves excellents qui seront primés tout à l'heure, c'est parce que nous avons des enseignants excellents. Ces primes, ce n'était pas évident, surtout cette année, dans ce contexte actuel que nous sommes. Merci ces enseignants. Continuez aussi à nous encourager et à nous tirer à l'avant. Parce que nous, ici, dans ce zone et dans ce milieu peul, on se décourage vite quand il s'agit de l'école. Et surtout, cette année aussi, la situation où toutes les conditions sont réunies pour se décourager de l'école. Mais vous, vous avez tenu vraiment à terminer votre année et à avoir aussi des élèves excellents. Merci, merci les enseignants. Je parle au nom d'abord du parrain encore, à l'adresse de ce parrain, M. Seydou Ba. L'année dernière ici, je disais que vous avez choisi Fama Dia, une fille de la localité, du terroir. Vous n'avez pas cherché loin. Et cette année, vous avez choisi le fils de Doubangue pour être le parrain. Je dis que M. Seydou Ba, je suis aujourd'hui, j'ai fait 21 ans, 22 ans ici, dans cette zone. 22 ans, si vous enlevez de l'âge de Seydou Ba, c'est sûr qu'il restera à l'élémentaire. C'est pour cet enfant qui a grandi entre nos mains. Seydou Ba, tous les programmes qu'on faisait au niveau du CEM et du lycée de Toulde Galle, on l'a fait ensemble. Ce même programme, on l'a fait depuis des années. Et si aujourd'hui, lui, on lui parraine, c'est parce qu'on l'a récompensé, c'est son mérite. Exactement. Merci, monsieur le parrain, Seydou Ba. Chers élèves, Mariama Ba disait que vous, élèves, vous êtes des élèves entretenus par vos parents. Donc travaillez pour mériter leur sacrifice. Vous êtes là, vous serez récompensés. Travaillez, obtenez vos diplômes et allez chercher une bonne formation pour prétendre à un emploi. Le président de la République parle de Xëyu Ndaw yi, l'emploi des jeunes. Actuellement, vous, vous n'êtes pas concernés. Ce qui vous concerne, c'est de travailler pour obtenir le diplôme et ensuite prétendre à un emploi décent. Donc, merci et de courage. Assalamu alaikum, banndiraaɓe. Mi salmini arɓe ɗo fof kala, e chef de village heen nde wonnoo mi calminaano groupe aji ɗi mbiyata ni. Mi salmini arɓe ɗo kala. Mami jeeye kadi e bismotooɓe hoɓɓe arɓe ɓe ɗo. Holko tagi? Sabu ko mi parent d'élève e nokku o, haa paari kadi ko mi Dubanginaajo. Waɗi mi Dubanginaajo noon ko Dubanginaaɓe. Holko tagi ɗum? Ko ngonmi goo ɗo, alaa programme mo Dubanginaaɓe ƴettaani, taw ɓe mbaɗaani amen associé, surtout ko faati e jaŋde. Jaŋde noon, ɓe heewɓe ɓurɓe min e ganndal e affaire jaŋde nan ɗo e diiwaan o, e nan ɗo aussi leydi ndi. E si minen, minen fof e famɗude ganndal, kala ko ɓe mbaɗa ko faati e jaŋde, ma ɓe ngar, ɓe mbayno amen heen, ɓe ƴetta heen miijooji amen. Waɗde hannde, so mi wii ko mi Dubanginaajo, ko Dubanginaajo waɗi mi Dubanginaajo. Minen mi jeeya bismotooɓe ɗe. On njaaraama, yo Allah yoɓ mooɗon moƴƴere, onon Dubanginaaɓe. Jannginooɓe ɓe, mami yettuɓe e ko ɓe mbaɗi ko, sabu ɗum ɗo weeɓaani. So tawii en dañii élève aji moƴƴi, ko jannginooɓe moƴƴi ɓe njogiɗen. Hikka noon, hitaande nde no wayni jiiɓaade. So yehii haa nganndanɗaa ɓe njannginii haa ɓe mbaɗa feet baɗɗo nii, ko huunde nganndanɗaa weeɓ, alaa sago ɓe njettee heen. Onon élève aji ɗi, onon kaaldetee. Kala kina waɗee ɗo, ko onon mbaɗantee. On dañii noon ko weeɓaani. École élémentaire nan ɗo e sere mon. Collège nan ɗo e sere mon. Lycée nan ɗo e sere mon. Université nan ɗo e sere mon. Ko onon tan dañi ɗum. Waɗde noon, continuez, janngon, kono pour njaaron yeeso. Monsieur Saydou Ba, parrain. Minen noon, wonduɓe e Saydou Ba hannde ɓuri duuɓi 20, ɗum bettaani amen. Sabu kala ko min ƴettunoo e programme collège Toulde Galle ko wayi nii, Saydou min ngardin to batte sukaaɓe to. Min mbadde makko théâtre uji pour affaire Fosco. Min mbadde makko aussi sketch aji goɗɗi pour affaire omo janggi, omo jogii archive aji ɗi. Wonaani ɗo rawane tan, wonaani ni duuɓi tawi ko min mbaddanno e makko théâtre ɗo e Tulle Gaali. Jooɗo wonaani kadi le balɗe tan tawde wiye waɗaama ɗo parrain. Ɗum ɗo ko geɗal makko woni ɗo, ko joɓaaɗo, ko liggey makko waɗatno, yo Allah naw ɗum yeeso. Mi yettii moɗon on kala, on njaaraama, e mbattani mo wuuri. Merci à tout le monde, on njaaraama. D'enseigner. Avec des abris provisoires, l'enseignant accepte d'enseigner. Nous sommes un pilote qui s'est rendu compte que son maître de primaire est dans l'avion. Il divise l'information à travers les haut-parleurs et demande aux autres élèves pour lui honorer. Les larmes aux yeux, la joie partout, l'enseignant mérite tout. Un enseignant ne crée pas de la richesse, mais de la valeur. Chers enseignants, vous portez un nom noble et honorifique, le nom monsieur. Jarama. Ɗum noon, banndiraaɓe, on calminaama gooto fof, innde mum e yettoode mum. On njettaama kadi kaaɗtudi sabu teskaade e yiyde darnde nde ndariɗon. Rewnude noon calminaali gadani ɗi e imam wuro ngo, e chef de village wuro ngo, noon e directeur école o, kañum e principal o. En calminii denndaangal tawtorgol ngol fof. En njettii, en njaarii miñiraaɗo tedduɗo woni Saydou Ba mo Dubaangi Edi, mo ngannduɗaa ko kañum teddiniraa oo ɗoo ñalawma. E sinno nii ko sago, taw ko Amadou Massab Amadou Diop ari haali e innde Ngatamaare, nde tawnoo kala ɗo min njahdunoo, ko kanko ƴettata heen konngol. Kono tawde on toɗɗii mo mi tan mi ara, hay so mi waawaa mi waɗa. Mi weltiniima kadi rédacteur en chef woni Ousmane Gueye, kay Makki Bocar Baba mo ngannduɗaa ko kañum jogii kala ko faati e karallaagal. Nden noon en mbeltiima no feewi. Ko yawti ɗum ko, ko weltaade e oo ɗoo ñalawma. Kaalanmi tan seeɗa koye oo mo ngannduɗaa woni sabaabu enen ngarɗen ɗo, woni Saydou Ba. Jooni jooni heɗen kaaldatnoo e jiknaaɗo makko nde ɓe mbismotoo en to galle to. Mbiɗen eɗen njetta mbo no feewi, caggal nde Amadou Massaba haali e jikkuuji makko moƴƴi. Ɓe mbii noon wonde so tawii a wii hollam ɓinngel ma walla hollam cukalel wuro ma, mi haalan ma janngo wuro ngo, ngeel cukalel janngi ɗiin jikkuuji koye mawɓe wuro ngo. Wadde so tawii hannde ina wiyetenoo yimɓe mbaɗ investir, haaɗaani tan e mahde galleeji jooɗɗi, haaɗaani tan e soodde tereeji ina joowa, kono kay yii haa yettii e jannginde ɓikkoñ muɗum jikkuuji moƴƴi. Nde noon hannde so tawii Saydou jannginaama jikku moƴƴo, haa kala garɗo ina seettoo e Saydou ko waɗi faayiida, te kadi ko ɗum goonga, ɗum ɗoon waawata tan ko welde amen. Nde tawnoo ko oɗon jikku woni mo Saydou holli amen. Ɗum noon Saydou min mbii ma yo Allah rokku mo fanndinde. Kadi ɗum ɗo woni heɓtinaneede golle mum. Neɗɗo so dariima e renndo ina golloo, ko ɓuri mbo welde fof ko heɓtinaneede ɗee ɗoon golle ɗe o gollotoo. Nden noon Saydou so tawii hannde Dubaangi Edi fof renndi heɓtinaniima golle ma, teddinaniima oo ɗoo ñalawma, a renndii ɗum e denndaangal ɓe ndennduɗaa jam e kisal, vraiment min mbaawat tan minen ne ko wiide ma Allah jaaraama, a jaaraama. Sabu heewiiɗo mbiɗen heɗen mbaɗa parrainé neɗɗo, tawi ɓurɗen heen ɗaminaade ko koppareeje ɗe o addanta en ɗe. Kono noon ko ɓuri koppareeje nan toon, so gollaade ko ngannduɗaa ko duuɓi han 22 no wiiri ni kanko monsieur Mbodj, wonde omo golloɗo ɗum e Saydou, ɗum ɗo woni heɓtinaneede golle ɗe. Ɗum noon min mbeltiniima mo no feewi, min njetti kadi denndaangal enseignant ji jannginɗi ɗi haa collège waawi dañeede, kono kadi professeur uji jannginooji e collège haa hannde mbaawɗen jooɗude e ɗo jeenaaje. Eɗen teddinira ɗum ɓeen ɓe ngannduɗaa ɓe ko ɓurɓe ƴellitaade e jaŋde, eɗen kirjina ɓe, ɓe loode ɓe. Ɗum ɗo fof ko peeje moƴƴe lobbe ɗe ngannduɗaa ɗe ina moƴƴi no feewi. Hannde ma taw wonaa eɗen kirjina yo yimɓe njanngu, sabu tawi en ndariima e ñalawma waɗde ko wiyetee ko journée d'excellence, ma taw waɗde ɗum ina firti tan ɓee ɗo kam ko jannguɓe haa njottii wonɗo. Kono yen mbii banndiraaɓe, ina heewi ɗo mbiyeten wonde renndooji men ina ndaɗa, kono alaa, njaɓen janngude tan, njaɓen gollaade. So a jaɓii janngude, a jaɓii gollaade tan, aan heedata yeeso, ko aan ardotoo. Ɗum noon, banndiraaɓe sehilaaɓe, min calminii on, min njuuriima mon. Haa nina tawi homin mbaawi haa ɓura ɗo, kono ko hollitde tan kala no min mbaawi waade hannde, so min ndonkii waɗde ne, ko weltaare haɗi amen waawde waɗde. Ɗum noon, min njettii on, min njaarii on. Allah jaaraama, on njaaraama. Dubaangenaaɓe, mi salminii mon, mi yettii mon. Gila e chef de village, haa e ardiiɓe école, haa e ardiiɓe pelle Dubaange rewɓe. Mi salminii rewɓe Dubaange fof no ndiidori, debbo e gorko, cukalel e mawɗo. Élève e mo wonaa élève fof, mi salminii mon, mi yettii mon, mi juurii mon. Mi salminii Saydou Ba e jiknaaɓe mum, ko min ɓiɓɓe Baaba Makket to banngal yummakko, ko mi taaniiko. Mi salminii mbo, mi weltiima e ñalawma hannde, ko weltaare tan haɗata mi haalde bon won huunde, mi weltiima no feewi. Mi salminii mbo, mi duwaniima mbo no feewi, yo Allah waɗ moƴƴere. Yen jogoro jam, enen kala e juulɓe, yo Allah weltin mbo, weltina men enen kala e juulɓe. Mi salminii commune Doɗel fof no diidori. Mi salminii mawɗo Doɗel o jooɗiiɗo, mawɗo men Doɗel o, mi salminii ɓe kamɓe kala, mi weltaniima ɓe. Mi salminii yimɓe wuro ɓe fof. Mbeɗa yetta mon enen elewaaji ɗi, tinnoɗon e jaŋde, tinnoɗe e jaŋde, tinnoɗe e jaŋde. On njii hannde faarniiɗo tan ko janngu. Minen min njanngaani ɓe hay dara, min ngonaani. Min meeɗi yahde teerto Njum, min liɓa toon, min nduña bagasuuji amen fof ko toon keddi. Alhamdulillahi, arti haa ɗo e Dubaange hannde, min ngardinaama Dubaange, ko yettere Allah no feewi. Min njalminii mon, min njettii mon, on njaaraama. Tinnoɗe noon onon elewaaji ɗi, njannge no feewi. Aɓe mbeltanii mon, ɓe mbii mon on mbatte jaŋde e hakkille haa njaaren yeeso. Mi salminii kadi museeji ɗi fof, museeji Njum, museeji Tulde Gaale e ummiiɓe Njum, haaliyankooɓe radio Njum kan Ngatamaare fof. Ko min hettiyankooɓe maɓɓe no feewi, min mbaawa noddude, kono amin keɗoo ɓe ñande kala. Mi salminii ɓe kamɓe kala, Allah jaaraama, on njaaraama Dubaangenaaɓe. Saydu Ba, ya jogoro jam, ya jogoro jam, yo Allah moƴƴin. Yo Allah moƴƴa to kono o heɓata. Ɓeyngu na mana foore danina. Nala ko hila ko cukaagu dañete. Oto ɗum daali lebbi kullo hulata. Ko doole pusi bawal fam ko minen ngembi ma. Ko doole pusi bawal fam ko minen ngembi ma. Ko doole pusi bawal fam ko minen ngembi ma. Saydu wonde cukalel haɗanima hakkille. Saydu wonde cukalel haɗanima hakkille. Ka cukalel ko hokka laɓa juuɗe. Ɓe misa suka laɓi juuɗe ñamday mawɓe. Ɓe misa suka laɓi juuɗe ñamday mawɓe. Nodden notre frère ami, compagnon de tous les jours, miñi men, jaadiiɗo meɗen, jaayndiyanke men, politiste meɗen, banndiraaɓe musidɓe tedduɓe, so tawi oɗon mbela, mbaɗon noon kelle dow, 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 monsieur le parrain Seydou Ba. Mbaɗen mo kelle dow, dow, dow. Sabu hokkude duuɓi haɗani sensibilisade. Mbaɗen mo idole la jeunesse de Dubaange. Sabu aɗen mo idole la jeunesse de Dubaange. Sabu Allah ko wuro wandu wawe naange. Sabu Allah ko wuro wandu wawe naange. Saydu ummo dow, moƴƴo Aminata. Saydu ummo dow, moƴƴo Aminata. Saydu ummo dow, moƴƴo Aminata. Amadou Seydi Ba. Kosam indunere ma lelaɗi jilbata. Monsieur le chef de village de Doubangué, monsieur le principal du CEM de Doubangué, monsieur le directeur de l'école élémentaire de Doubangué, madame la présidente du gouvernement scolaire, monsieur le président de l'association des parents d'élèves, chers professeurs, chers notables du village, distingués invités, mesdames et messieurs, chères populations de Edi, de Mangay, de Djanel et du Souska, mes chers collaborateurs, permettez-moi avant tout propos de remercier le gouvernement scolaire du collège de Doubangué pour leur confiance envers ma personne en me choisissant comme parrain de cette édition. Ce 17 juin 2023, nous sommes là réunis à Doubangué pour une journée d'excellence autour du thème Les dérives sur les réseaux sociaux. Le thème choisi est d'une importance capitale dans cette époque où nous vivons. Depuis quelque temps, le Sénégal est secoué par une série de violations des droits de nos compatriotes, par la diffusion des données à caractère personnel de citoyens de divers statuts ou la dissémination de fake news. De la première institution du pays, à savoir la présidence de la République, aux citoyens de lambda, en passant par les guides religieux, tout le monde est victime, soit d'attaques sur les réseaux sociaux, soit de diffusion de ses données personnelles. Il est ainsi noté que la majeure partie des personnes qui s'adonnent à ces pratiques méconnaissent souvent la portée ou bien même les dispositions législatives et juridiques qui encadrent leur usage. Nous appelons à plus de vigilance dans ce monde où tout est numérisé. Mesdames et messieurs, chers amis, Chers collaborateurs, depuis des mois, contre vents et marées, malgré la diversité de nos parcours, nous avons résolument regardé dans la même direction. Épaule contre épaule, pour le bien de notre village, de notre commune, au rythme de l'espoir et de la confiance. Armons-nous de courage et de détermination pour les enjeux du futur. À la jeunesse de Doubangué et de la commune de Dolel, je vous appelle à encore plus d'engagement afin de pouvoir défier les enjeux du futur. Aux femmes, force vive de la nation, debout dans le labeur quotidien qui est le garant de la stabilité des familles, donc l'équilibre de la société, je vous exhorte, femmes du Fouta, femmes noires, femmes africaines, à faire vivre chaque jour le pari de l'espoir et de la confiance. L'avenir de cette terre est entre vos mains, car vous êtes la chèvre nourricière et les dépositaires sûrs des valeurs cardinales qui cimentent notre tradition de solidarité et d'entraide. Dans un monde de turbulence et d'incertitude, maintenons notre cher pays dans les eaux les plus calmes. Notre histoire commune nous le commande, notre destin partagé nous le recommande. Dans un monde confronté à toutes sortes de convictions, la méfiance et la stigmatisation exacerbent la xénophobie et un communautarisme extrême, souvent source d'incertitude et de questionnement. Nous devons plus que jamais et maintenant réaffirmer avec force notre attachement indéfectible aux valeurs de tolérance, d'ouverture, de respect, d'égale dignité des hommes, tout en poursuivant notre quête permanente pour la paix. Nos remerciements vont à l'endroit du maire de la commune de Dolel, M. Amadou Niang, pour son soutien et son engagement de tous les jours pour l'émergence de notre commune. Nous réitérons ici notre engagement sans faille à poursuivre nos efforts à ses côtés pour le développement de nos localités. Nous sommes plus que jamais déterminés à préserver les biens de cette nation qui nous abrite tous, mais aussi déterminés à défendre la République et ses valeurs pour préserver nos acquis démocratiques. Je dédie une mention spéciale à toute la jeunesse de Doubangué pour leur appui et leur engagement à côté de nos élèves. Je vous rassure que notre cheminement ne fait que débuter et nous serons toujours ensemble pour le bien de ce village. Je salue également la présence du personnel de Radio Ngatamar FM. Je salue le directeur, le PDG, le directeur du programme, le chef de service de l'édition. Je ne saurais aussi terminer sans remercier également mes collaborateurs et à vous les parents, les autorités administratives et leaders des mouvements de jeunesse s'activant dans le milieu politico-social. Vous avez du mérite pour le combat de tous les jours, pour l'instauration du changement au bonheur de nos populations. Nous remercions l'ensemble des bonnes volontés, la diaspora, les jeunes ici et d'ailleurs pour leur engagement patriotique pour le développement du village. Merci à tous les élèves de l'établissement. Merci à tous les organisateurs. Banndiraaɓe, so ɗum ɓenni, min calmini denndaangal mawɓe wuro ngo. Min calmini ardiiɓe collège o. Min calmini directeur école primaire o. Ñalawma hannde o, eɗen mbelti kadi, eɗen ɓeydi faarnoraade kadi e wonde ɓiɗɗo Dubaŋenaajo. Ɗum ɗo noon, so en njii ɗum, mbeɗa yetta jiknaaɓam, mbeɗa yetta sehilaaɓam, mbeɗa yetta denndaangal mawɓe wuro ngo nde wonnoo, Ko kamɓe kolli men bolol haa mbaawɗen heen rewde. Kala ko darii ɗo e wuro ngo ko, ko kamɓe mawɓe ɓe kaɓa, ndarii jamma e ñalawma haa ɗum waawi wonde. Waɗde minen ne, so min njiɗaa wonde kedde jaleeɗe, min ndaroto, min eto ñemmbude e ko ɓe mbaɗnoo ko. Jeunesse Dubaange, commune mbo Dolel, commune mbo Gamaaji, e département Podor fof no diidorinoo. Mbeɗe mon nodda e ɓeydude darnde mon ngam ɓamtaade département o, ngam ɓamtaade diwnuuji ɗi. Kadi yimɓe mbaawa ɓamtaade tawa jaŋde yaaraani yeeso. Il faut ko ɓeyden darnde men e jaŋde nde. Ɓattoɗen école aji ɗi, ɓattoɗen gure ɗe, gila e jeeri haa e waalo. Kala ko waalonaaɓe ndañi, yo jeerinkooɓe ndañ. Kala ko axe goudron dañi, yo woɗɓe ɓe ndañ ɗum ɗoon. Waɗde noon, jeunesse ina heewi wiyeede, c'est l'avenir. Jeunesse, c'est le présent.